Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeebiyankoɓe Windara TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi ko Musiba debbo mo hoore fonde Thilbou Ndiaye adi waɗande on émission meɗen fodde mo gomi waɗande on e kala saaha kadi on jewnama no fewi kono yettude on e jarnude on partage moɗon e wadde on abonné e like on beltanama hen no fewi hande noon émission meɗen fodde gartan koye nder galleji ɗi sen mbi nder galleji ɗi noon eɗen gandi ko nder galle tigui fuɗɗoto rendo fuɗɗo arde hande ko hen jogoɗen yewtude seeɗa jubben hen wajade bandiraɓe te kadi mbaɗa andi ko kalami komi ɓurani on andude ɗum kono en ballotirat tan eɗen gandi oɗo saaha ko période ndungu gonɗen te eɗen gandi so ndungu ari ene heewi tobde e wonande galleji ɗi poɗɗen wiide walla ɗi poɗɗen haalde saaha aɗa naati e galle jiya beeli nani hen saaha aɗa naata e galle jiya huuɗo ene fuɗi hen saaha aɗa naata e galleji so tawi a wertanama leeso a negata joɗɗade won hen noon mbimi wona yimɓe foof mbayi noon holko saabi koɓe wersidiɓe ɓe ponmi wiide ɓe bandiraɓe so ndungu ari eɗen gandi ɓowɗi kewat so ndungu ari eɗen gandi buubi kewat so ndungu ari kala ko moftunoɗa fodde yaade yontere dufoya so woni balɗe ɗiɗi wawa hejje e galle saabu gonɗen ko période nguleyki te eɗen gandi galleji ɗi so fittaka ha laaɓi toppitaka no foti toppitirede ni bandiraɓe an gonɗo e nder hoorema e galle he a daña caɗele kadi aɗa foti wadde sorale ɓe ganduɗa hoorema ko aroɓe ma saabu neɗɗo so are ma kala no tawruma ko noon nawtirtuma bandiraɓe mi adoro enen eɗen gowi wadde tufameje sa dañi koɗo ma mbaɗanta ɗum ko tufam sa dañani koɗo ma sa yi jeere arti haadema sagguinema wat tufam dokka sukaɓe ma dokka yimɓe galle ɗum eɗen gadori ɗum ɗon saaha aɗa naata e galle tawa jomum ene tufa kono so tottima kas tufam hay saɗa yinno yarde a yarata holko saabi par ce que waɗani sorade ɗiɗo buuɓi ɗi ganduɗa mata deyte e lin te eɗen gandi buuɓi enen adda rafi surtout buuɓi ɗi ganduɗa kañumen won hen buuɓi no Oumar Dorkouma heewi wiide ni won hen buuɓi ene pini ene paami ene ƴoƴi sa riwi ɗumen tan jahat kono won hen buuɓi ɗi ganduɗa buuɓi ɗi pinani paamani jolani hay sa riwi yahata won buubeje mawɗi ɗi ganduɗa e jiiɗani hay haalde ɗum kanjum arata tan koto yiiɗa yiyede so tawi en belsidima men jar ko ganduɗa so tawi a yiɗi ɗum ha paari ɓerde ma jeftat walla ni ɓerde ma rokkatama pour yarde wadde aɗa foti heblanade tufam ma to mbattaɗo aɗa foti fittide ɗon ha laaɓa bandiraɓe ɗam ɗo lamɗam ɗam jiiɗa so mbuubu tampinima a waɗi hen ndiyam ma a suyi ɗon a wonta yi mbuubu ɗon ene ɓoha kadi ene woodi façon ngaji goɗɗum yiiɗa arde hen saabu ko publicité ene yeeye mbisa e galle ma mbisa e salle ma mbisa e suudu ma hay mbuubu goto a yiyata bandiraɓe gowe nan ɗo hene ene weeli e ndungu mbus ko nogas jarata sa uriri ɗum suudu ma e salle ma hay mbuubu goto a yiyata hay ɓonggu goto a yiyata ɗum no wadde oto bersinoɗen ken areteɓe neɗɗo noon so tawi a wersindima hoorema kala garɗo ko noon nanguirtuma bandiraɓe jaaha jeere garta ƴetta liɗɗi ma mbaɗa e bool mbaɗa hen ndiyam ille ko paya hen ala ko ɗon goppata jaaha tawa buubi ene maayi hen gara tawa hunde nde a wawa ɗum hay darde bandiraɓe so neɗɗo tiimi hen est ce que ne ñama ñamduma ñamata ñamduma mbatten hakkillaji no fewi ganden kadi reedu wona londe saaha lawƴen ha laaɓa saaha kadi ko ɓuuri hen bonde mbaɗa yiya ko ganduɗa kadi won hen rewɓe pinani jibina ɓiɗɗo ene yaari e duuɓi eɗen mbawi hitande tan walla duuɓi ɗi walla duuɓi tati
walla ni lewru lebbi ɗiɗi walla lebbi jeegom taw ko baɗanteɗo couche mi jaɓi gila couche ɗiɗo ngari mbabbago fuɗɗi mi jaɓi mbaɗana jomum couche kono so tawi a itti watta poɗɗa wadde ɗo kono ay natat e galle so tawi a naati e galle tan ko couche uji jiyata jiya jomum ene yaltoyi hen jaafa ɗon ene wedda jiya jomum hay so tawi koko taari hen jiya jomum itta ɓaade tan ko taara goni hen kala to beddima ene moƴƴi saaha a naata e taarode meɗen jiya kuusuji ne mbaynoliɗo en fawodiri hen te eɗen gandi eɗen gonde e beyi eɗen gonde e baali eɗen gonde e guertode kadi wonko ganduɗa kadi yooɗani fewani ha tentino e ndungu kala galle mo natɗa eɓe ponmi wiide tawata ko kuusuji ne ƴuufi ne fayi dow a yiiɗa hay darde ɗum so guertogol timi hen bandiraɓe neɗɗo hay so yiiɗi jooɗade to leeso sa wettiniɗo leeso jooɗota saabu ɓerde mum jettat te kadi wona yimɓe fof poti ɓerde couche so tawi a waɗi ndi ɓiya a itti hay so tawi koye nder mbalit mbatta e nder sac joguiɗa droit ko ƴewde mbusma nanna hen kaɓɓa ha tiiɗa mbaɗa e mbalit ma a ala droit ni ittude tan no wayni tan keppa tan mbaɗa e mbalit ɗum ala hen ni droit par ce que yooɗani fewani kadi jolɗo pinɗo pamɗo watta ɗum waɗoɓe ɗum noon mbimi saabu mi fawi hen yitaram a natat e galle tan toɓe beelaɓe mbeddoto couche uji mabɓe ɗum wona e lawol couche wonko sohli hoɗum sa waɗi ni ɓiye sa paari keppu mbaɗa e nder mbus no mbimi ni mbaɗa e mbalit wasa ɓoyde ɗon ni saabu so ɓoyi tan adda ko ukkol kadi eɗen gandi oɗo saaha kadi ko période mangoji ene mbayno leydi e luumuji ɗi oɗo saaha wonde poɗɗa ñamde mango won temps ma fotani ñamde mango kono a yahat luumo garta gadda mbusma mango joɗɗa hakkude galle nodda sukaɓe jomum a yiyat ene ñaama mango taw wona mango ni ñamata ko buubi bandiraɓe ɗum kadi ene poti wattude hen hakkillaji no fewi te kadi eɗen gandi mbuubu ene sewi mbuubu hayso addananima rafi wondi ni ko siklinade e musde e hamnade ɓoppu ha hiira lawƴa ha laaɓa attuna ɓesgu ma kono a yiyat jomum ummo luumo tan nodda sukaɓe buubi ene ɓoka ka cagginowo hankanti buubi ndewe e muɗum te ene waɗi buubeji ɗe ganduɗa mata deyti bandiraɓe wonko heddi goɗɗum café subaka law won hen kam sa tawi ene ciwa café noɓe tottituma tufam ne mbiya a haari walla ɓerde ma rondo ko noon soɓe tottirima café ɓerde ma rondoto saabu a yiyat jomum to siggata café ɗo buubi nana carti ɗum saabu ko hoɗum so fini ille fitta ɗon ha laaɓa ha wiya ceer lawƴa bagage ma ha laaɓa ayi te kadi mbuubu yiide tan koko tunwi jiya jomum to siggata café ɗo a yiiɗa hay jooɗa ɗo saaha noon sigguɗo ɗon café a totta ɗum neɗɗo jiya jomum ne juurta hankande buubi ne jaaha ne gara aɗa waɗa pele hankante aɗa ɗumda naata nder jooɗir to ene darma so tawi ko koɗo kam ko noon mayirte heega ha hoota kono ñamata ñamdu ma pitten pawde meɗen ɗe fawru mbiyan noon pitte ha laaɓa ha wiya ceer saabu ko hen nanneten ko ñamete maaroji men ko toon woni lacceje men ko toon woni café men ko toon woni ko nandi e sukara e fof ko toon woni saaha aɗa naata e fawru a yiiɗa dogde te eɗen gandi ko wona mbuubu ni nanɗo hen ɗum noon batten hakkille no feewi kala to gonɗen pewnen ɗum mbaɗeɗen respecté totteɗen gueɗal meɗen saabu neɗɗo noon so tawi a yiiɗi tottede fodde ma a waɗat fodde ma daña fodde ma kono sa waɗani fodde ma hay goto tottatama gueɗal ma neɗɗo yo laaɓ saɗa defto laaɓi ɓornoɗa ko laaɓi a wiyaka ya ñanto kono aɗa jogui conci ma laaɓɗi kono a yiyat kiɗɗo nguule ko gonɗen so jomum ɓorno wutta lammuɗo wiya tot mbiya aɗa waɗa tufam aɗa totta yimɓe walla mbiya aɗa siwa café aɗa yarna yimɓe walla aɗa defa bottade aɗa ɓattina yimɓe te eɗen gandi oɗo période so tawi a warñi tan kala mo ɓatta yiiɗa dogde sa waddani hen laaɓal holto faya bandiraɓe ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumbouye Ndiaɓe men gartu kadi e fannu goɗɗo so Allahu lamɗo o jaaɓi Allah jarama on jarama